أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Amma onun kam on gala andugo, on gala andugo ko wonder ha berde bibbe adama en Allah wete kanyum on andudo. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatu, so nangam moƴƴere jawmirawo dow moɗon ɓe hinna e mako. Wa anna allaha raufur rahim, e bo gam jawmirawo azza wa jalla o enɗo o kinnowo, sonano gam bannino jawmirawo azza wa jalla o wi wato hewtuno on caɗɗum la ahlakakum wa azabakum, nda o yangitanno on o halka on be ko gaɗɗon majum. To kadi banni suratul nur majum ngol fumagol deriraɓe ngol waddi ko aadayneto mawdou ummatore dedei noyi julɓe hani yendugo, no hani ɓe gendira, no hani ɓe gaɗa ɓe saniji maɓɓe ɗo. Suratul nur majum dow majum ngol doggi gam nanema surawol madanin kewol ha ngol hollana yimɓe tashri'ul islami. To kadi Allah cenɗo neru en ɓe magol ya rabbal alamin. Ni dedei ko jangaman ɗo deriraɓe, en ɗon ummoɗo ɓe famuji ɗiɗo. Aran en ɗon andita ɓe ko janguɗen majum ɗo hallugo zina. ɓiɓɓe adama en ko mbi ɗum boɗɗum bo Allah wi ɗum woɗayi, woɗayi je Allah wi man kanjum huwata. Gam nda kiita zina man waɗana ɓoccego temerre ɓe toskego ɗo ɓiɓɓe adama en ha ɓe meeɗayno waɗgo teele. enen noon bo warego nonnoon wargo lattingo wustugo margo mbustu her muɗum her meɗenɗo teego ɓe teego ha doore man noon bo nda kañum bono jawmirawo azza wa jalla wiyani ɗum gorko haadani debbo mum a ɗum goɗɗo haadani goɗɗo noon ha dore man nde fumare, nda mawde ha dore majum ko haadana kore annabijo men sallallahu alayhi wa sallama. E nda bo en nanɓe kaltiɗi jawmirawo azza wa jalla haltani ɓe, nden doggen ha majum. Goɗɗo wiyata goɗɗo hey njaalujo hey ɓi njaalujo ndego daada noon wiya ɓinguel muɗum njaaluyen ɓe waliyadu billah, wigo ma ko ɓinguel man njaaluyel ɗo kam ɗum rakkatoto ha dow ma kiitaji goɗɗi feere, nden ɗum wiyatake noon. ɓi adama yawanta goɗɗo bo ha haadangomo ɓe kuugal ngal ɗo lattingal ñiddungal man, sakko goɗɗo deeniɗo mo wanginayngal mo wala alamaji magal, amma banginɗongal ɗo joɗanigal kam na kadi waɗa ɓay haadanego nanema o wanginani hoore mako ɗum kuugal mako jemma e nange oɗo dawi oɗo huwa yimɓe ɗon giya. kadi ndani Allah cenɗo hando en, Allah woɗɗini yakeji men ya rabbal alamin. dede ko cinketen ha ummatoje man ɗo bo Allah cenɗo fondu en ɓe ɗum woɗa e kala yimɓe waranɓe gam ɓanta neɗɗa kuji ha meɗen pat enen mata jaɓanen ɓe kamɓe bo ɓe tuɓana Allah ceniɗo. goɗɗo hani o hoca ko yewta latti ɗum boɗɗum, amma goɗɗo wara jooɗo efta neɗɗa ko ɓi adama kandu ɗum masin. e to waddi ɗum caka meɗen bo kenen goɗɗo majum mo o wiyani on mbiyen kayi a famayi ko na banni ka wayi wonno kam kam no o wiri kaman gonga no o wiri kaman boɗɗum ɗo woni en ɓanti neɗɗa ko goɗɗo man. en kewi mbar jaari bo ha jawmirawo subhanahu wa taala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم.
سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائي ومغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا محتاجا إلا أغنيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها وأنتنا عليها يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتن أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آباء أو أبناء بؤولتهن أو أبنائهن أو أبناء بؤولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا أرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم آيات بينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين برئ بي الله سبحانه وتعالى كان كون تجين tagi kala ko gonɗen her muɗum ko gonduɗen ko giyeten ko naneten fo kala hunde fu nde tagande nde woodi taguɗo nde wiyete Allah ceniɗo enen en tagaɓe lesdi ndi gonɗen dow muɗum bo ndi tagandi Allah ceniɗo asama gonga dow men bo taganga noon kala hendu dogganɗu her meɗen ɗo ɗum taga ɗum kala kuje ɗe fu ɗe tagaɗe ɓi adamajo on bo tagaɗo Allah wiyete tagɓe ɗum ɗum fo nden jawmirawo subhanahu wa taala deriraɓe o tagayi ɗum mere noon o tagi ɗum gam hikma o tagi ɗum gam maksad wonno faye ko o tagri ɗum woodi hikmaji mawɗi mawɗi ko o tagri ɗum ɓi adamajo tawi ɗon woni caka majum nin noon
les mako les di dow mako asama to neɓi seɗɗa nange wurto ɗum yaynanamo nden nange go wirnoyo jemma bo waɗa noon ɓi adamajo o fini o tawi amma o anda ɗum e watta ɗum o anda ko hani o waɗa ha lesdi ɗo o anda noyi jawmu lesdi man ndi yiɗi o anda ɗume jawmu lesdi man waddirimo ha maari ngam man allahu subhanahu wa taala ngam ittugo wembere ɓi adama nde ɗo o enɗi ɓi adama o neldi ɗum defte ɓi adama janga defte man faama ko woni ha maaje o anda ɗume allah yiɗi waɗego ha dow lesdi muɗum ndi ɗume bo allah yiɗa waɗe dow lesdi muɗum ndi ɗo ɗume kuugal ɓi adamajo ɗume latti maslaha maako ɗume bo latti torrojum mo ɓi adama wawata tahdid be hoore mum o herɗina o heɓta ɗo nafanmo ɗo torranmo sey to jawmirawo azza wa jalla on humpitimo nden defte allah ɗe ɗum enɗam allah enen ummatore annabijo sallallah alih wa sallama deftere nde jawmirawo neldi en man ɗum enɗam ɗum hinnaye mum ɗum yiide mum ɗum nasiha muɗum heɗago deftere man nde ko nde wi ko ayaji mako giɗi be meɗen ko allah cendoyɗi ɗum ɗum risku ha ɓi adamajo allah taala fondu en ɓe nango e hurugo ya rabbal alamin to en ɗon no goni ha suratu nur suratu nur ɗum surawol ɓo ɓurnamagol fuɗo wolwana al ahwalul ijtimaiya yakeji ɗi joni ɓiɓɓe adama ɓiɓɓe adama ɗum ɗum ɗo haɓa ha ɗum waɗana hoore majum nisam allawaihu dakhiliya wiyete dedei noɓe joɗorto ɗo ɓiɓɓe adama en ɗo kawta mofto gaɗa ɗum amma dow bofol noon ɓe gatta ɗum ɓi adama be hoore mum kam hettata ɗum woodi numoji o marata ndego ɓiɓɓe adama en kawta dagna kawta karmina kawta mbo'ina kawta kallina amma na ɗum gonga ɗum wahamu noon bo'inowo kallinowo bi o gaɗe be acce kam goto noon kañum won takɗo ɓi adama tagi ha o woni majum bo nden qur'an man nde ɗo sappo ɓi adama no o joɗorto wa bidat surawol gonɗen ha muɗum man go puɗɗen janngugo ɗum diga dartere men hanki suratu nur allawaihu dakhiliya noyi gendal wonata hakkude yimɓe sakko ma ko larani haala hakkude calaje ailat rewɓe be worɓe woodi fitnaji to wala ko tokka kam woodi bonondaji gatta ha lesdi man gam majum to allah cenɗo gam joɗɗingo ɓiɓɓe adama en man nder jam joɗingoɓe nder belɗum man ɗo kanjum waɗi allah cenɗo wolwani en ayaji ɗuɗɗe masin nder surawol man ko hollata en annidamul aili yusɓudi noyi gendal ɓiɓɓe adama en noyi calaje noyi rewɓe ɓe worɓe no ɗum wondata aran surawol man to allah cenɗo wolwani en hallugo zina zina kalluɗum masin kalluɗum ha gaɗowo ɗum debbo kalluɗum ha gaɗowo ɗum gorko man kalluɗum ha ummatore nde nde fumare hallende man nde na kamɓe toñi hoore maɓɓe balɓe toñake ummatore annabijo fuu sallallahu alayhi wa sallam allah holli en bo ɗume kiita maɓɓe to ɓe gaɗi noyi sharia islama waɗi ɓe nden jawmirawo azza wa jalla ngam mawnugo geddal man ngal ɗo ɗo allah cenɗo yiɗa goɗɗo yawa ɓakkal ngal ɓi adama law wala no innu fewrana goɗɗo wiyamo a waɗi ngal allah cenɗo waɗi paddole hidde ngal tabita man sey nda sarɗiji kadaji nden to goɗɗo fewani ɓi adama o haadanimo bo nda kiita ka o watte ɗum pat majum en jangino ɗum hanki ɓawo man en daari no allah horminiri goto ha nder kore en annabijo sallallah alih wa sallama wiyete aicha radiallahu taala anha nde allah yiɗi wangingo daraja mako munafiquna en rasuhum abdoullah ibnu ubay ibnu saloun on fewanimo ɓi adama mo allah teddini goɗɗo nufoto ha toskamo fewanamo be irin ko nandi be ɗo amma ɗum kongal o waɗani guesa kanko ko o nufoto kam torrugo annabijo alayhi salam torrugo koreji annabijo sallallah alih wa sallama torrugo aboubacre siddique amma ɗum laati ɗum khayru bako ayaji mbino la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum ɗum khayru moɗon to ɓawo allah cenɗo holli en no dedei feloje ɗe o feli ɓiɓɓe adama en ni waɗnoɓe hadithul iski majum ɗo jawmirawo azza wa jalla wi en herɗo ya ayyuha alladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan ya onon nuɗɗinɓe ya gonɗinɓe allah ɗon jawmum bo ya onon woɗitinɓe allah ceniɗo onon jaɓɓe annabijo nelaɗo moɗon ya onon nuɗɗinɓe be qur'an ɗum deftere allah ceniɗo la tattabi'u ta tokke khutuwati shaitan ɗate shaitan khutta ɗum ɗate mbiyeten ɗum ɓe fulfulde men ɗo irin banno e mbiyata dawrugo dabare khutta bana plan goɗɗo waɗa hunde seyɗano on wod dabareji ɗi watta gam halkugo ɓi adama kangel kam ko ngel jiɗata jimma ɓe nange fuu no ɓiɓɓe adama kalkirta no ɓiɓɓe adama en bonnorto
misani muɗum jiɓorto yo Allah yitta tokkeɗate magel ko gel hattannoto gel diidaman ɗo huttaji magel man ta tokke hutuwat magel dede ko Allah cenɗo haɗi en kam amma amma ha ɗo en ɗon gondino ɓe hutta nango haala jamtinaka noon haala to ƴarama ni ɓi aɗama wiya gonga ɓantaka noon yaara yeeso obbo yaara yeeso ha ka waña duniya ɗo fo ta gaɗe ɗum ɗum hutuwatu cheytan haadan ko ɓi adamajo man min hutuwatu cheytan ta tokke ɗum e ɗate magel goɗɗe bo ɗon gel jagnana on jawdi haram gel wiya ñaame gel jagnana on hunde nde Allah hallini gel wiya on ko ɗum waɗata gel holla on gel wumna on andugo Allah on andi hikma her ko huuwi ta tokke ɗate cheytanu ɗate magel bo ɗuɗɗe masine waman yettabi hutuwatu cheytan on tokkiɗo ɗate cheytanu majum ɓawo Allah haɗi fa innahu yamuru bil fahsha'i wal munkar kugal magel kam gel jagna gel umra ɓi adama ko latti fahsha wal munkar fahsha'u be munkar fo ɗum ko Allah cenɗo haɗi alcheytan yudillu l insan wa yuhwi gel erna ɓi adama gel halka mo li annahu yamuru bil fahsha wal fahsha hiya ma afrata qubhu hunde fantude ha hallugo wiyete fahsha shey un fahish ñidduɗum masine wal munkar wa huwa ma yunkiruhu shar kala ko sharia yankiri jaɓay pat hunde man nde munkar wa tanfiru minhu luqulu salima hakkiloji kisɗi kam pat ɗin man bo andi hunde man nde woɗay nde luuri ɓe fitra dina bo ɗum fitra ta tokkiɗate cheyɗan on tokkiɗate ɗatemagel bo o anda nda ha gel yarata mo kugal cheyɗanu kam jagnugo fahsha'u ɓe munkar gel jagnana ɓiɓɓe adama en ko laati pantu ɗum ha ñiddugo ko latti bo jankira ɗum ha sharia walawla fadlullahi alaykum wa rahmatu allah ceniɗo wi sonagam moƴƴere jawmirawo wonde dow moɗon ɓe hinna e muɗum no sonani gam allah on moƴƴi dow onon mumini en bi tawfiq li tawba o moƴƴiri dow moon ɓe fondugo on tubanon mo tuba man bo latti almahiya lizunub ngu moytowo zunubaji ɓi adama wa bi shar'il hududil mukaffa il khataya e bo gam allah enɗori on ɓe sar'ugo haddiji hudud kanji man ɗo ɗi kefanan ɗi adamajo boofi muɗum so nano gam allah enɗori on ɓe ɗum ɗo kam ma zaka minkum min ahadin abadan goto moon senatakono ha foroy goto moon senatakono her ayibeji muɗum ha foroy amma nde allah enɗi ɓiɓɓe adama en o waɗi tubu ɗon ngal goɗɗo huuwi pat o tuban attaibu min aldambi kaman la damba lahu ɓi adama tuɓɗo her zunuba geddal o waɗanno fuu o nani hande kam nda ko allah wi dow hunde nde o watta nde o numi o taynorake o tuubi o warti ba o wala zunuba ha allah ceniɗo ɗo ɗum tawfiq allah ceniɗo moƴƴere mako nde o wi to jawabu lawla man o kañum woni ɗo ma zaka minkum min ahadin abadan senatako no ibgo e moɗon goto no sam wala cenotoɗo sonano gam allah waɗi woodi keferle woodi tuubu kanju woni laabi ɗi allah hokki ɓe adama en cenoro manaman ɗum ƴewnago en ha loranago allah ɓawo en nani ko allah haɗi en palloroɗen gartanen jawmirawo ceniɗo allah yiɗi tuɓɗo wartanimo masine allah ɗo seero ɓe tuɓɗo ɓi adama celnoɗo foogi dilli waɗan ko yiɗi hande o lortake o wartani allah ceniɗo o zinanno o acci zina mako o gujjo o acci guyka mako kala ngal o huwanno pat to o acci ko waɗanno man allahu tabaraka wa taala jaɓananmo tubu mako man ɗo allah ceniɗo wi tubu man ɗum moƴƴere men e en jam moƴƴere majum enen bo ɗum moƴƴere allah goɗɗo derɗiraɓe o mbari yonki capanɗe jeenayi e jeenayi ɗi adama o mbara o mbara o mbara capanɗe jeenayi e jeenayi wakkatire wonde allah andi ko feƴƴi onan annaboyen allah ɗon gaso a imanako noon hulgo allah ɗum wari ha ɓernde mako o numi ndikka o tuba o wartana allah amma o ƴami to woodi goɗɗo anduɗo ha o huudoya ɓe mum ɓe kolli mo woodi dewowo allah mo wala andal boɗɗum amma dewowo allah o yehi ha muɗum o wi kanko o nda kugal mako yonki capan jeenayi e jeenayi o wari kadi woodi o tuba allah jaɓanamo jonta o wimo kayi an kam jeema wonnake noon an ɓe tuggu kam wala o mbari on bo cikki temerre amma anniyago ittaki fayin ha jotta bo yiɗi o tuba man noon o ƴami useni kadi woodi goɗɗo anduɗo ha lesdi allah ɗo ɓe mbimo woodi ya ha lesdi kasari ɗo a tawan woodi anduɗo moodi bo yo ƴamamo ha masala majum fiilan o wari ha nokkuɓe tindinimo o tawi modibbo majum o ƴami ɗum nda kuuɗe mako ɗe o huuwi kalluɗe yonki temerre o mbari jutta o wawan o tuba allah jawamo kanko bo o wimo emo heɗata hakkunde ma ɓe allah ɓe tubu tuban allah ceniɗo tu allah jaɓan wala no gattani kugal ma haɗe tuggo ha allah ceniɗo tuban jawmirawo
o tuubi on go wiimo amma to a tuubi nokku gonɗa kam sottu bi aman ka kalluka yimɓe gonduno-ɗa ɓe sendirɓe maɓɓe idhab ila ardi kada wa kada fa inna biha qauman yabuduna llah fa'budillaha mahum ya lesdi kadari kadari ɗo woodi yimɓe woɗɓe salihi en bi a mbotka woni ha pellel man yimɓe ɗo kawwani bi aka dina jawmirawo ceniɗo gondon ndewa allah e maɓɓe o ummi wala bongal o meeɗi huwango allah sei kuuɗe kalluɗe danɗen ɗe o wari o sendi laawol wuro ngo o ummino ɓe ngo yahanno goo azal maygo maako waɗi malakal mawto wari hocci yonkimo yonki ɗo mbari mo hoɗi yonki maako ha caka cak laawol to ɓi adama maayi bo malaika en ɗiɗo fo ngaran ɓe yiite ngaran ɓe aljanna ngaran enen kam to maayi ɗo maayi cukloɗen ɓe ɓanndu mum taggen ndu njuulen ndu ngaɗa siriya maaru iroyen yonki bona enen kowata ɗum kasa e waran diga aljanna to o bonana ɗo yonki man bo hasne malaika en ridwan ɓe jamaa mum ɓen kocca njara ha pellel yonkiji boɗɗi man jooɗoto yonki kalluki bo malaika en ngaran diga yiite koƴa yonki majum njara ha yonkiji kalluɗi man joɗinte malaika en yiite ma ngari ɓe mbi minin ko atamo ngam o meɗay huwango allah bongal ko taga ngam majum minin kanani hoygo mo yonki maako malaika en hinnaye bo mbi la minon ko atamo ngam o wari ɓernde maako ɗo huciti ha allah o tuɓani jawmirawo azza wa jal ɗum luuri hakkunde malaika en man ɗo jawmirawo waɗi malaikaji laati ban ɓi adama wara senda ɓe nde o wi o wari sendugo ɓe o wi ponde lesɗe ɗiɗi ha o ummiɓe ha o yaata ha o ɓuri ɓadago fo ngaɗon mo nder toon ɓe pondi ha o ummi ɓe pondi ha o yaata ɓe tawi de de hapakande o ɓadore ha o yaata man ɓe ngaɗi mo nder yimɓe aljanna to deɗiraɓe se tuubanen allah en nani en nantake en nani en nantake ɗo en tuubano allah allah jaɓan allah yeldo to tuubanɗo ɗum allah yiɗi tuuɓɗo ɓi adama to tuubi loranake jawmirawo azza wa jal o ɓamti daraja maako ha jawmirawo subhanahu wa taala to kadi allah wallu en ha tuubango man ya rabbal alamin allah on wi en tuubu man ɗo ɗum moƴƴere o waɗani en moƴƴere man nde en jamde enen bo allah fondu en nden jawmirawo ceniɗo wi walakinna allaha yuzakki man yasha sikey jawmirawo kanko senatamo o muuyi sengo o senira ɗum be moƴƴere maako man nde ay walakinna allaha bi fadlihi wa rahmatihi yutahhiru man yasha bi tawfiqihi littawbati nnasuh wa qabuliha minhu qala alqurtubi rahimahullah walgarad anna tazkiyatahu lakum wa tadhirahu wa hidayatahu innama hiya bi fadlihi la bi amalikum ni o wi jawmirawo ceniɗo kañum senatamo muuyi mana man allah on be moƴƴere mum be hinna e mum o senanmo o muuyi sengo pat be tuubu to allah muuyi goɗɗo senato ɓernde maako miccito wasmita o tuubana jawmirawo tuubu laamngu marngu sarɗiji muɗum tuubu manta ɗum toñangge mo allah noon ma o miccito o tuubana allah o acca hunde majum e bo haɓɓanni o lorotako to ɗum hakke ɓi adamajo bo o lornana ɗum hakke majum walla bo o yaafina ɗum ɗo won tawbatun nasuh to ɓi adama allah waɗanimo moƴƴere tuubu wa rahmatul qabul jaɓango ɓi adama tuubu man bo ɗum bo ɗum moƴƴere noon allah watto ɓi adamajo o tuubi o jaɓananmo jemma o jaɓanan tuuɓe waɗɓe haybeji ñaliwma ñaliwma o jaɓanan waɗɓe haybeji ɓe jemma wallahu samiun alim jawmirawo nanowo o annduɗo bo kala ko wiyete fuu konnguɗi mon fuu allah nanowo ɗi anniyaji mon bo anndi cuuri ɗum moɗon bo ɗo anndi ɗum noon nden allah ɗo heɗi her meɗen konnguɗi men boɗɗi ɗi mbiyeten tuubanen jawmirawo azza wa jal aya ngaran kaka sababu nusul maka kanka bo aboubacre siddiq radiallahu taala an woodi misɗahu mo janguɗen haala muɗum hankino kañum bo nder natɓe ha hadithul iski ɗo kanko fo o bolwuɗo alhaali bo o bandirawo aboubacre siddiq ha muɗum bo o nafoto oɗon ñaama ha mum o yara ha mum to boteji maako bo heɗ muɗum woni nde hunde man nawi aboubacre siddiq o wi aka misɗahu boni ñaama ɓiyi ko neɗɗaku ko ɗum gaɗɗum mana wawatano onugu kañum kam diga hannde ta on man ñaama ha maako ta yara ha maako tamete naftorago ɓe hunde maako kanko aboubacre o wi banni nden jawmirawo jippini aya gam selgo aboubacre ɓe gaɗowo iri man ila yawmil qiyama ni aboubacre man ko waɗi man ɗo na noon allah wi hani ko hani kam na banni wala yatali ulul fadle minkum wa sa'a an yu'tu uli lqurba walmasakina walmuhajirina fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibuna an yaghfira llahu lakum wallahu ghafurun rahim jawmirawo ceniɗo wi wala yatali ulul fadle minkum wa sa'a tahuno jawmu en moƴƴe ibgo e moon ɓe fecare ta ɓe kuno her haddo ɓiɓɓe adama en nafudaji muɗum ay la yahlif ahlul fadle fi ddin wa ashabul ghina walyasar ɓiɓɓe adama en ɓe allah yeɗi ɗum moƴƴere
ɓural e feecaare her jogaaɓe kamɓe man ɓe taaɓe kuno ay yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah. An man on hoddirte laa hakkunde an man be yu'tu, mana taɓe kuno allah yu'tu ulil qurba, no ɓe dokkata bandira e maɓɓe e miskini en e muhajirina en fi sabilillah, ɓe dokkataɓe her mboɗengaji ngam to woodi ayibe ɓe ngaɗi. Wal yaafu, allah wi ɓe njaafo. Wal yassahu, ɓe ɓeena zunubaji ayibeji ɓen man ɗo ɓe njaafo ɓe ɓeena bo. ala tuhibbuna an yaghfira llahu lakum, onon ka on giɗa allah yaafo on na? To goɗɗo waɗi on hunde ni on jaafatako, haɗa mo moƴƴede hokkannomo ɗo, on giɗa onon bo to on ngaɗi ayibe allah yaafo on gonɗon be allah cenɗo. aboubacry siddique radiallahu taala anhu ruwiya anna aba bacrin lamma samia al aya qala bala uhibbu an yaghfira llahu li wa aada alnafakata ila misfahin wa kaffara an yaminihi. ni aboubacry siddique en ɓe ɓe waɗɗa fuuna inda kitabillah, ɓe daroto ha deftere allah ceniɗo, to woodi ko allah wi timmi noon ɗum wayi noon. no ɓernde hoyiɓe pat ɓi adama julɗo to o wasorama ɓe deftere allah ko numanno kam o acca ɗum kadi o hocca ko allah wi ɗum. aboubacary wi fakat nonnoon min bo mi yiɗi allah yaafoyam. o lorni nafakka mako ha misɗahu man, o heɓi hunayere mako nde o huninogo, o wi bo wallahi la anzi oha minhu abadan, wallahi mettabo haddo mo nafakka mako man fanna guenama ha foroy. aya man ka fastiroɓe qur'anu mbi kaɗa holla aboubacary goɗɗo ɓural. allah nasti ɓe qur'anu mum wiigo ulul fadli, o jawmu ɓural ha allah ceniɗo ni. nden aboubacry siddique man aya man seɗenake mo margo mako ɓural ɗungal ha jawmirawo subhanahu wa taala. wallahu gafuru rahim, jawmirawo o parowo dunubaji yaa e mako, rahimun o enɗo o kinnowoɓe pantuɗo ha jaggo yaafago ɓiɓɓe adama en e feeco moƴƴerejo bo hawtade ɓe timmugo bawɗe mako dow yengitidgo. ɗo ɗo taqib mo o waɗi man o ngam sollugo en dow yaafago. marɗo bawɗe waɗa nuuɗa kam na allah, kanko on wattalamo aqibale hukmihi, biyanɗomo koni gaɗɗa wane ni wala ha tagale mako. amma kanko jawmirawo ma noon o wi nder sifaji mako annahu gafur ay kasirul gufran, gafur wasnu faul, mana man o ɗuuɗa jaafakijo her jeyaɓe mako. kanko jawmirawo hawtade ɓe bawɗe ɗe o mari, hawtade o wala pelowo mo her ko o waɗi man fuu, amma jawmirawo sifaji mako o hurata ɓe bawɗe man ɗeɗo bal o yaafo jeya e mako. nde allah marɗo bawɗe nuuɗowo man ma oɗo yaafo jeya e mako, o hatta e moƴƴereno kam enen bo ha nayi kaɗen ɓi adamajo moƴƴere ngam woodi ayibe mo o waɗi en. inna alladina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat lu'inu fi dduniya wal akhira walahum adabun azim. allah ceniɗo wi anduɓen wubortoɓe reniɓe howiɓe rewɓe reniɓe ɓe gatta geddal ɓe gatta zina, alghafilat woytuɓe her majum ɓe gatta ɗum ɓe numayi ɗum, nden ɓe guboro e bo ɓe hande geddal majum ha dana ɓe wiya ɓe gaɗi alhaali na ɗum koɓe numata, na ɗum koɓe gorri, na ɗum sani maɓɓe sam. reniɓe woytuɓe her majum ɓe gaɗata ɗum. ɓeɗo man ɓe ko allah wiyaniɓe haadanan ɓe rewɓe ni reniɓe neɗɗinɓe koye muɗumen wi'ana ɓe nda ko ɓe gaɗi. allah cenɗo wi lu'inu fi dduniya wal akhira, ɓe lanama ha duniya ɓe alahira fuu. wi'ama aya man ɗo ka ɗon herori be ɓen haadanɓe hadithul iski man aicha radiallahu taala anha, ngam allah cenɗo holli ɓe ngala tuubu. lu'inu fi dduniya wal akhira, to ɗum goɗɗo noon o haadanno kam tuubu heɓoto, amma hadithul iski ɗo tabiti lanore man nde waɗi ha duniya ɓe alahira fuu. allah cenɗo wi ma mana la'na attardu an rahmatillah, ɗubbego riwe accine hinnayi allah cenɗo kanju wiyete la'na, mana ɓe ɗubbama her hinnayi allah ceniɗo diga duniya ɗo ha yaago lahira fuu ɓe ngala hinnayi allah ceniɗo. kadi aya man hollan goɗɗo yawanta hadango debbo, ɗum hunde mawde masine ha allah ceniɗo, sakko ma bana rewɓe ɓe bana kore annabijo sallallahu alayhi wa sallam. haɗay bo dow lanore man jawmirawo cenɗo wi walahum adabun azim, wodaniɓe bo yangada mawɗo masin ha allah cenɗo ha lahira. ma alla'na, hawtade ɓe lanore man adabun ha'il, yangada mawɗo la yakadu yusuf bisababi martakabu min ismin wa jarima, kanesata sifego sam ngam sabbu ko ɓe mbaɗɗiti wiyete zunubaji ɓe biikeɗe ɓe gaɗi. yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu yamalun, ndey yangada man mawotoɓe yangada man kaka waran yawma ñalande tashhadu alayhim alsinatuhum, ɗemɗe maɓɓe tanmi seedago dow maɓɓe, wa aidihim be juuɗe maɓɓe bo, wa arjuluhum be kosɗe maɓɓe, kosɗe mbolwan
juuɗe mbolwan hannde waato kala terde ɓi aɗam fu nde wolwan nde wiya ko nde huuno bi wa arjuluhum bima kanu yamaluun, ko ɓe kuwanno haa duniya ɗo ɗum tammi seedaago dow maɓɓe. deɗiraye ɓi adama hula Allah cenɗo o tuubana Allah. Allah cenɗo wii ida zulzilat l ardu zilzalaha wa akhrajat l ardu athqalaha wa qala l insanu ma laha yawma idin tuhadditu akhbaraha. ɓi adamajo o ɗum ɓi adama on lahira bo to Allah cenɗo ɗirroyi kuuɗe maako ɗe ɗen innama dow maako o aƴa waabaago wiya o waɗay. nden jawmirawo subhanahu wa taala o wadda malaika en winduɓe goo seedo en. ɓaawo seedo ran maako malaika en man ɗo Allah wiya terɗe kuuɗe man ɗen ɗe mbolwa junngo wolwa suleere ɓi adama ngo wujjuno kanngo wujji waane Allah ɗon nana ɗum ɗon wondi bee maawo kanko boo junngo man ngo ngo ɗon wolwa kanngo mbari waane no kanngo tappuno waane kanngo wujjuno ceede waane kanngo waɗno ayibeeji maago kosngal wolwa kañum boo kañum yahno suudu waane kañum jooɗini kañum waɗi ni gite man kanje bo e cappo kanje ndaari laawol o tokki o yehi innde terɗe maako pat mbolwa ko hunowa dow lesdi haa ɗay boo lesdi man ndin bo ndi wolwa haa o jooɗi o waɗi geddal lesdi man ndi ndi ɗon anndi mo ndi ɗo tammi seedaago dow maako yawmal qiyama. haa o waali o waɗi geddal babal o waali man ngal Allah cenɗo wi yawma idin tuhaddisu akhbaraha, ñannde man ndi tammi yeecaago habaruuji ko waɗi dow maari. to nden ɓi adama won seedoran maakoji ɗuɗɗi masine. ɓiɓɓe adama en mbiya terɗe muɗum man ɗo lima shahidtum aleyna, kadi ko seedni on dow amin haa min njahayan ngada. ɓaalu antagana llahu alladi anɗaga kulla chey, terɗe man mbiya na Allah bolwinɗo kala huunde fo kanko wolwini min. terɗe pat tammi wongo. to deriraɓe woodi ko tammi wargo ɗum neeɓata bo ɗum duɓi seɗɗa noon to ɗum wolwiniɗo ɗum ɓi wiya ɓi adama kay haala man siwa na wona ko lutti jitta kam goɗɗo wurata mbaɗi mari capannayyi gaɗamaaji ka wooda capan jeegoo ɓesda bamaaji wala laahira kam kañum ɓuri ɓadaago ta hakkilo ma daayina ɗum haala ɗo ko ka ɗon bona siwa haa mi haɓde tawon wala ɗum jotti ɗum wala daayi ɗum haa maajum. nden ɓi adama diga ceedoran maakuji ɗiɗi ngaɗay dow maako o tuubana Allah o lorano Allah wo'ina kuugal maako ko o waɗanno man o numa o meeta wadgo ɗum haa e balɗe maako kaaɗi. feɗiɗa e ɓi adama yo jurumɗo to ɓe mbimo hunde nde o yeddirta Allah nde mbaran mo ni o accan nde nda hunde nde ta accayne ni kaza waɗete njiya o acci ɗume ɓurata ko goɗɗo ñaamata o ñaama kusel o ñaama ndego e mbiyamo kusel ɗo accu ɗum ta accay a waɗan ni haa o maayo tammaki ñaamgo kusel majum ngam hulgota hunde wonde waɗa mo. amma jawmirawo cenɗo ko wiyata mo ta waɗ ɗum jahannama heɓete amma wala ko yalimo ɓe majum kanjum kam ta wat ni ngam gaɗowo noon man ɗo tamminatgo jahannamare wala ko yaalimo ɓe majum ngam o larana ɗum siwa walla bo dabareji ni beni o tammi wadgo o dara jahannama majum la wala na ɗum hunde waɗatonde. Allah cenɗo hande en ɓe tuubo yawma idin. Allah cenɗo wi ñande nde ñande terɗe ɗemɗe juuɗe kosɗe tammi seedaago ɗo ɓiɓɓe adama en ɗo yawma idin ñande man nde yuwaffihim llahu dinahum lhaqqo. jawmirawo ceniɗo hokkitan ɓe marjaari maɓɓe goongaari diin ɗum waran bimana aljaza maliki yawmi ddin ay maliki yawmi aljaza. to dinahum lhaqqo diina maɓɓe goongaha ko ɓe kuuno haa duniya ɗo ɓe keɓan mbarjaari majum yawma alqiyama. wa yalamuna anna llahu huwa alhaqqu almubin, ɓe anndan ñande man nde boo Allah wiyete goonga almubinu tabitit ka mbanguka mana allah huwa aladil alladi la yadlimu ahadan, ɓe anndan Allah on woni goongaajo mo toñata ko adilijo azzaf fi tashri'i wa hukmi, mo goongaako mum ɗon adilaakum ɗon wangi haa shari'aaji muɗum ɓe kiitaaji muɗum. nden jawmirawo subhanahu wa taala o holli dalilaji laaɓɗiɗi hakkilo goɗɗo jaɓata dow senaago aicha radiallahu taala anha. ayaaje ɗe kam wangingo ko tammi heɓgo fewanɓe aicha majum. ɓaawa o wangini ɓural aicha o holli bo ko tammi heɓgo fewanɓe aicha majum dow ko ɓe mbiɗo. nden kadi aicha man ɗum kore annabijo sallallahu alayhi wa sallama annabijo bo attayibu ttahir ceniiɗo waqad jarat sunnatullah sunna jawmirawo bo doggiri an yasuqa aljinsa ila jinsihi, jinsi fuu her jinsi muɗum o soggata ɗum o yaara bako mbiyeten nanduɗi lebre ndurdata. falaw lam takun aicha tayibatan, to aicha o wonayno o ceniiɗo kam lama kana zawjatan li afdali lhalqi, allah wattano mo suɓa mo waɗa o debbo ɓurɗo tagaale fo ha jawmirawo subhanahu wa taala. kanjum jawmirawo ceniiɗo wii alkhabisatu lilkhabisin, soɓɓe rewɓe waɗan ɓe irin ko ɓe mbiyata ɗo kam soɓɓe worɓe teyata ɓe walkhabisuna lilkhabisat, waato soɓɓe worɓe bo kañum bo soɓɓe rewɓe handani ɗum
والطيبات للطيبين سنيبه رؤبه رنيبه بو بن بور سنيبه كاني وندغو بهموم والطيبون للطيبات سنيبه ورغه بو بن بو سنيبه رؤبه هاني وندغو بهمودم تدين الله تشن دو هولي كبغال غال بي غال دو غال هاندنتا غوندودو بي النبي صلى الله عليه وسلم دون فايدر هولوغو ان كوغال من غال غال نيدو غال ماسين الله تشن دو هولي ان سوبغو ما غال walla bo fassirama al khabithatu li khabithina man do kongudi cenidi be kongudi choddi kongudi choddi banu hadithul iski man do sobbe yimbe biatadi e khabithuna bo li khabithat wa tayyibatu li tayyibin wa tayyibatu li tayyib wa tayyibatu li tayyibat mana kongudi boddi bana ko mumini en majumbi abu ayyub al ansari na o wino umma ayyub ne wimo nda ko annani aisha wadi o wimo na dum fewre on wi ayya wi an ka waran dum na o yami watta dum wi aisha burete o wimo do woni at-tayyibun lit-tayyibat yimbe senibe kam kongudi bo senidi be biyata fastirama ni imma dum kugal gal bi zat nufa fahishatu zina majum wado be dum manbe sobbe to aya man kaka hollan be dirabe bi adamaajo to o te'i debbo be don gondi kanko o zinowo didi wadata imma debbo mako warta zinowo bana mako walla bo debbo Allah wutna dum ha mako non bo debbo jeenowo man bo to wondi be gorko salihiijo kam imma gorko majum bana mako noon kañum bo zina man walla bo Allah sendaɓe hokka on man goɗɗo salihiijo wonda be muɗum Allah hawtata ɗum ɗum jooɗo do debbo noon kañum kam kugal muɗum notaago o wonda be goɗɗo bo salihiijo kunowo Allah joomiraawo accata ɗum ɗum duumodo se Allah senda ɗum oɗo man dilla ha yeru muɗum coɗɗo bana muɗum o yaha wonda be muɗum o man bo Allah hokka ɗum ceeniɗo bana muɗum wonda be muɗum أولئك مبرؤون مما يقولون مؤمني ان سني به بيدو به برئنا به هركو به بيتا دو نيدوغال غال دو به غالنا غال لهم مغفرة ورزق كريم ودني به يافو ها الله شني دو ارزق بو كريم وندر الجنة بيچين ولا فدود يا ايها الذين امنوا يا اون نودين به لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم دو دير الى به جومراو هو اشرو فدغو ها ودان غو ان فدوله ko hatta zina majum janjago ha ummatore to en nani dum en pami en kuri den kam en kurju ummatore men ummatore hurune be non kam fahisha man hebata lolla ha mum hebata janjo ha mudum jonta dedirabe to goddo wi o won waran zina do nay dan dan no biyeten mo yimbe o mobta be no be zina wodai nay nan da ko wi ngam dum geddal burngal dum kugal burngal dagaago o be gal dagaaki goddo wami goma e moni mo wattangal hakkeno ngal fecori ha ummatore la taqumu sa'atu hatta tustahalla al-hira wal-khadza wal-harir an-nabi ju sallallahu alaihi wasallam darngal daratako sito zina daktinama warti dum dagidum semtirtake dum huldetake dum bo Allah goddo wadangal dajja der ummatore so wakkati man do nun gonden jonta goddo gado zina dum o be darja samha der yimbe o gorko ma o be darja o debbo ma o be darja to ni dum woni e ko wadi e jottiren ha non boy manani dum wonno ngam paddole de Allah wadi man do kanje yimbe gibbini nde yimbe gibbini mahol man wali bonon da man yehi yehi ha warti banno gonde jontani do paddole man do nanen de kadi ayaje de do hayago ko juuti sedda pat do won wona en dede ne julde paddorto ta bonon da man ka ukku ha der ummatoje mudum aran man jawmirawo azza wa jalla wolwani fiyago lo wonde talaje non warani nastasare non yaha ton joddoyo bo be yimbeji mare bayidi wurto do kam der hunde mawnde de Allah cendo arti faddago ummatore julbe to ne yidi nedda kumare de reeno ha Allah de hisabu ha duniya mare kam aran needi wongol Allah cendo neyen kam aya ko gonduden do Allah cendo wi ya ayyuhalladhina amanu o jonoren be inde imanako ya ono nuddin be Allah tokki be annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ndaneedi won Allah hollata on la tadkhulu buyutan tanasti chalaje ghayra buyutikum tanademun wala tanasti sudu tanandu modon sito on gadneedi won gol Allah cen do wi hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha sito on dumtini on cilminake do yimbe sudu maju wala yimbe sare man ta tanasti sare wala tanasti sudu tawon yimbe maru der maru ko yimbe sare man der mare sito on dumtini on cilminake needi silminango do biyaɗo wiya assalamu aleykum to ɓe jaɓayi o wiya marra ɗiɗi to ɓe jaɓayi o wiya marra tati to wala jaɓɗo o loro timmi to wodi jaɓɗo wa aleykum ussalam bo ɗum bo o wiya adkhul minastana
ɓaawo assalamu aleykum wa aleykumu salam o de'a o wiya mi yettona o mo wiyamo bisimilla yotta ɗo ɓe mbiyata assalamu wal istidan silminaago be bo duntingo nasta amma goɗɗo kam ɗo dari ta yiɗi jamma ma tan jaɓanamo silmina ta jaɓini o nasti muskila assalamu wa aleykum salam o nasti bo ɓoyma o yottake o kam na o duntinayi to a yiɗi ma si taskoɗa puɗɗa jaɓangomo ngam ta jaɓini o yollake na noon ɓe gaɗata assalamu aleykum wa aleykum salam a adhol ɗo ɓe arabiya ɓe fulfulde ɓo mi yottona mi nastana o yomo bisimilla a muñanam seeɗa ɗo won dumtingo ɓikkon men paama ɗum ndehon paama ɗum gorkon paama ɗum kala goɗɗo men fo paama ɗum non diga duuɓi maako joyi kolleten muɗum daada maako o wiya noon o nasta dow mum kala moyi maako fo o wiya noon ngam o mawnira be needi majum ɗo kam nder laaɓi faddaago fahisa man aranol ngol jawmirawo azza wa jalla hooji allah ceen ɗo wii dhalikum nda ɗum ɗo ɗum allah wi on ɗum hayrul lakum kanjum latti ko ɓuranta on al istidanu wa taslim dumtingo nden silmino kanjum ɓuranta on nastugo juha jawmu en saare noon ngam on tawan go ono tawruɗon mo pat to a nastan nder suudu nin noon kam na wala ko a tawata wala no a tawarta jawmu saare man o ɗaani nde go feeci a tawan oɗon be kore maako a tawan kadi ko wañete fuu to goɗɗo fiyoto nder saare walla bo nder suudu kam o tawan ɗum nden neediwol ngol ɗo ɗo kangol woni aranol assalamu aleykum wa aleykum salam mi nastana mi yottona ɗo kam se ummodoɗen ɓe majum en paddirɗiraɓe allah diga al'arshi muɗum neyi en noon allah on ne'iri en be needi ndiɗo ɗo ngam keɓen bote maari allah cenɗo wi la'allakum tadakkarun dhalikum hayrun lakum nda ɗum ɗo kanjum ɓuranta on la'allakum tadakkarun bela on ngaltinoroɓe majum kuron be neediwol man ngol ɗo kanditingol almana kama qala alqurtubi imamu alqurtubi allah hinnomo o wi inna al istidana wa taslima hayrun lakum min al hujum dumtingo silmino nasta ɗo ɓurana on fiyago noon e amma seppinten bo paamen deɗiraɓe wala farqu hakkunde mo maɗa be na mo ma wala farqu hakkunde ɗum ɓiya nastata dow ma ɗum daada ɗum dow kala mo nastata kam pat silmino dumtina fo nastingo nastugo to imamu alqurtubi man o wi wato silminago dumtinaman kanjum ɓurata lorowago fiyo noon bi gayri idnin bila dugaye ɓuran bo min addukhuli ala nnas bagta aw min tahiyati ljahiliya e ɗum ɓuran kofgol jahiliya en bo ndego ɓe mbiya an im sabahan an im masa an feere ɓe mbiyanno hoyyitum sabahan aw hoyyitum masa an wa dakala to goɗɗo wi bannimani nastini jahiliya waɗanno fa rubbama asaba rajulu ma imrati fi lihaf yama o tawa goɗɗon be kore muɗum nder beyitte foti o tawa ɗum ɗum suudu noon a nasti noon andano ɓe gorri ɗum dagatako a chere islam wa ruwiya fillama anna rajulan qallinnabiyi sallallahu alayhi wa sallam gorko wi annabijo a astadin ala ummi kadi annabijo am dadam bo silmi siminomi dumtino tum ɗum dadam dayɗo yam ɓala nam annabijo mo o ko noon gatta silminoɗa dumtinoɗa man bo ɓala laysa laha khadimun gayri o wi sike annabijo o wala kuwanowomo ko luutiyam min yeɗantamo ndiyam min waɗantamo mi huwanamo kala hunde pat mi nasta mi wurto mi nasta mi wurto noon bo semi silmino dow maako noon na annabijo sallallah ah sallam ɓala annabijo wimo atu hibbu an taraha uryana a yiɗi largo moɗo dari mere ko wurre wala dow maako na a yiɗi tawgo dadama noon na o wi ɓala la o wi kay mi yiɗa ɓala fastadin ala o nden kam silmina dumtina dow maako ta yiɗa tawgo ɗum kam mbiya assalamu aleykum dumtina puɗɗa nastugo bo to a sali kam a tawan ɗum kanjum majum ba annabijo wi sallallahu alayhi wa sallam to ɗo ɗo needi ndi allah on ni'i calaje men be maari calaje men fuu banni allah yiɗɗe gona ɓinguel pamarel mawɗo debbo gorko daada be ɓiyum derɗirawo be derɗum kala goɗɗo kam fuu o maɓɓititta o nasta dow ɓiyadama se ɓawo assalamu aleykum ɓe jaɓanamo silminago maako nden o dumtina bo o fuɗɗa nastugo ha dow on majum allah ceniɗo wi fa in lam tajidu fiha ahadan to on tawai goɗɗo he calaje man ko nder suudu man on silminake marra go'o marra ɗiɗi ha marra tati wala jaɓɗo fala tadkhuluha ta naste suudu majum hatta yudana lakum si to on duganama muñon noon ni on nasita si to on keeɓi dugayre nastugo li anna lil buyut hurma wala yahillu dukhuluha illa bi idni ashabiha calaje ɓe cuuɗi ɗum woodi horma alhormu man o bo tekkitirgom dagatako sey nastira ɓe dugaye jawmu wa in qila lakum urji ou farji ou to on mbiyama lore bo lore assalamu aleykum wa aleykum salam an moye min wane yo muñanam a lora renam toon
dede ko e mbiyon ɗo kanjum man gatton ɗo bo needi wongo Allah cenɗo jawmirawo men wi en to goɗɗo silminake o dumtini ɓe mbimo muy o muña ha nokkure man toon amma goɗɗo nanema o garɗo yetti ha dammuɗe ɓoyma o silmino ɗume jotta kam cagal tan kadi nga o darake ha dammugal ndamo nda on o darakino ha pellel ngel o yiyata on to ɗo to goɗɗo huwan ɗum kam o firtotiri be ayaji ɗe jawmirawo azza wa jalla neri ɗum